ɓuray. Kay, minin kam, na laamu min tefata. Min, to ɓe waran, min kawta, min kuuda, min kawta. Naane ma, diga aran fu na min tefino, min kawta, min kuuda. Kamɓe on ɓe wiya na ɓe Fulɓe, ɓe wiya ɓe Mbororo en. A faami? To ɓe woni ferotiral Mbororo ɓe Pullo. Mi annda, ɗo ka sina an bo na Pullo na, ɗume on différent? Ko wolde Mbororo ka feere, wolde Pullo bo feere na? Hein? Pat Fulfulde. Hein? Pat Fulfulde. To, Fulfulde ka hande woni pat ko moye mbimi yo, ɓe mbima mi yo. Mbororo wolwata, be Pullo, Pullo mo woni e nder wuro wolwata, be ko wolde kam nde pat nde hoore, Fulfulde kam nde Fulfulde. A faami? Ngam a Mbororo a ƴari yeeso pat, a waɗi ni, a waɗi senkuret, a fuu na affaire pat Fulfulde. A Pullo non non daneejo tan ha nder wuro a woni, a faami, to Makka a woni, to Yaoundé a woni, to Abuja a woni pat, Pullo kam a Pullo. Tan wala différent. Amma kamɓe Bouskoura, ɓe ɗo wiya kamɓe kam ɓe Fulɓe Mbororo en tan. Wato ha ɓe, kanjum ɓe wiyata division, sendugo. Sendugo leñol kadi. O na fasikare kadi, na coofu kadi. Kay minin kam min leñol mon, ɓe ɗo bo leñol feere. Leñol Pullo ka ha woni pat, Pullo pat gotel. Pullo feere feere wala. O Mbororojo ma, Mbororo kam nga o ɗon ladde be nayi. A faami? Ɗo on sendi mo be mo woni wuro. Ni.